pindi koi loti ndo enda karunya yo nango diri funange irange rewoi worgonene nde jafara anani olel pindi subakala unon anda marieto olel pindi subakala uchera ekumpa olel pindi koi uli ulango kumpita non godam jam hauri afrik kame orobe amerik osiani kame azi fofnde nani olel subakalau koi fudi ma banda marieto lel pindi chera e kumpa hayo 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 jam koi ari kumpa gasi marieto lel pindi subakalau chera e kumpa hey banda men malama en malama en chere kumpa nene olel pindi ay fudima asere kumpa olel pindi koi loti ndo enda karunya funange irange rewoi worgonene nde jafara anani olel pindi subakala unon banda marieto olel pindi subakala uchera e kumpa olel pindi koi uli ulango kumpita non osiani kame azi fofnde nani olel olel pindi subakalau koi fudi ma banda marieto olel pindi chera e kumpa hayo hayo arieto olel pindi subakala uchera e kumpa hey jam Allah walemon bandirabe musibe tedube on calminama on jurama on bismama e yewtere mon olel pindi subaka olel pindi olel pindi subaka yewtere mon de kewden hebde kala subaka tuggan ma 8h30 ha 9h50 do e halirde mon pindi radio en jetti en jari bandiraɓe fof to bangue karallagal to bangue radio to ko ganduli hedenen ton e to bangue télé to non eɗen gandi ko mo ganduɗa woni Oumar Diobbo Sow kanko heɗini en ton to resi wonide réalisation Ali Fall ko kañum woni ɗon to gandanɗa hoorema to caméra ɗo hani to bangue infographie et montage en calminan ɗon frère men Djiby Dieng gonɗo e jillu mum eɗen calminamon dow passage ko noonne kadi calminirten dendagal battuɗo haguille mum e haalirde nde ha eni bangue télé ɗe nde wonno eɗen e en direct e chaîne men YouTube bandiraɓe musibɓe tedduɓe jamal wale mon jamal wete mon jamal
ñalle mon de wonno ko non windere de sifri ne koy don widini bismillah mon yewtere mon olel pidi subaka olel pindi koy wuli wulango kumpital so olel pindi wuli eden gandi en kewani yadudu hene goto eden jada e o mo ganduɗon no feewi machallah tabarakallah dusundirowo men e kala saha woni el hazab basar alano batten hade men yade bundi bundi en totamo salmundire bandirabe el hazab bas jamal walema wale jamma adama job tiagal no jiddena Allah en julé rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini hetti yanko men kalte be bay wonde der dundu baba do mo en nyagima kadi Allah subhanahu wa ta'ala yo rokku en fartangi kala ko bawdon yewtude emission waaw nanne de famille adama job Allahumma amin el azabas golema jodi pewi en beltima no fewi don fewi en beltinima kadi o mo ganda ko kanyum woni directeur des programmes hono Amadou Moussane directeur kadi wala men directrice des programmes to bangé radio ga o mo ganda woni Halimatou Dia ko non kadi calminirten idon calminali fof en totti o mo ganda woni directeur général hono Abou Samba Diop ndaw yettinanten dendangal dillo do e der halirde e pindi media wala ni dillo e der ayawo pindi media fof en calmini jetti en jari hande non mbiden ko alarba nogas lewru décembre hitande ujunajiri e nogas tati olil pindi subaka artino wowi ardude e kala saha en garantan e programo garten ko meteo di jour kabruji weyo so tawi dum gasi dewnaten hen ko éphéméride de jour mun ko tarikh mo gandani hawri e nyalawmo hande o so dum yawtine kadi dewnen hen revue des titres ko ni ko sifa e kelle gaden robina jaynedji leydi Senegal tiagal dum non en garan e olel mbedd non hande ko ka spécial exceptionnel sen jidi noddirde dum non eden kerori tan e mo ganda woni mennodo ardade leydi ndi wala gidinodo ardade leydi Senegal tiagal indépendance on pami on woni Léopold Sédar Senghor ma en gartu e portrait mako biographie mako o taw kay ko El Hazab Basar heblanen dum don ma en gartu hen so hawre wele dal don pam ko nyande e 20 e décembre wonno nda rutino e jom mako dum non ma en gartu hen so hawre wele dal so tiagal ne kettiden El Hazab Basar ko wona dum ko e garane e olil diwan hande ko tonto gudiri njehaten do gandi ko musidde men Sirajo Ali Ba wonanen ton dum non eden calminamo de passage eden biamo eden gara to woni fofu eden gande mo na hettien non en calmini bandirabe hettotobe ne radio bandirabe hettrooben wala ndaroben e ayawo men pindi TV bandirabe musibe teddube ko ni gede de leluri kono en jettan jarnoden dinon radio ji ha joni kepani kabani en jokundire men e kala saha woni ndike Espoir FM tonto Tambacounda c'est la 93.7 en calminibe jettibe jaribe no feewi wondude Demet FM la 92.2 tonto Demet en jejitta Hunare FM la 104.9 tonto Hamadi Hunare wondude e Danema FM la 90.4 Foot FM tonene to pété en jejitanibe kamene ko la 90.7 bandirabe musibe teddibe ko ni gede de leleri joni joni en garan e ko ganda kadi woni dawal men gidingal woni meteo di jour do to 8h fawi hojomaji chapande naydo hayso tawi en jafnoto bandirabe to bangire tato non ganduli en jehi ko non tigi dum non en pami ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie tiatal tamingal kala ko fati weyo do e der leydi men Senegal on pami dido dumunaji fof wala men dedo balde fof ko poussière mo ganduda kewdo teska do e der leydi ndi kala to jada ha tentini e bangé kadi to hakkunde leydi ndi ha e bangé rewo worgo ha tonto funnangé leydi don no fof en hollita tigrigi vraiment poussière en heewi ton no haniri ni en kono kadi hollita ma ngule kiki nena usto sede sede hay so tawi ne jokki teskede dum ko ganda woni ngollon bubul wendogo jamma o e wendogo dum non ko dum woni ko hande do ko wajibe ngaddanen to bangé odon éphéméride di jour
joni joni en garan ne jawten e dal men gongal ganda kay woni ephemeride di e jour tiagal ne gominen e meteo di jour bandirab nyafodon e joni joni en garan e dal men gongal ngal ganda kay ko ephemeride di jour dum non so tawi haralebe pari njehen konon tigi on jarama golle mon jodi peewi ganduli wondude e Oumar Diobbo Sow kono waddando no mo ganda woni Ali Fall ko kambe e ketenen to bangé karallagal to dum non bandirabe musibiti dubé hande no biiden ni ko nogas lewru décembre kala nyande nogas lewru décembre en wodi tariha kewdo mo ganda en arte en der do e de leydi men Sénégal kono en tubor hen tan ko ganduda so tawi en kali dum don hakillaaji yimbe di ne bayi jaggudu dum dum non en puddorta tan nyande e nogas lewru décembre hitande ujunnaaje didi e go woni e 2001 on pami ko dat mawdo mo ganda yejjitaake e der leydi Sénégal yejjitaake e der Afrique yejjitaake e der windere de kala nde wonno ko baobab mawdo yani eden bayi wiide non ko holion on mo ganda woni Léopold Sédar Senghor ko dende o hawre jom makko dum non taw omo yarano e duubi capande jenay e joy woni 95 ans en ton non hawrno non ko ton to residence makko mo ganda kay tawete ko to Lady France woni ton to version dum non kanko Léopold Sédar Senghor andinama ko kanko idi ardade kay Lady Sénégal to bangé kay wonde horejo Lady la République di Sénégal dum non ko gila hitane ujunere e temedde jenay e capande jeegom ha hitane ujunere e temedde jenay e capande jeetati njoken nyande nogas lewru décembre hitane ujunnaaje didi e sappo e jeedidi ko den kadi fudda wala men huppita dum ko ganda woni edon golle to bangé modernisation di Dakar hesitinde Dakar mo Madina Gounas wuro teddungo go wondude ni e odon site religieuse mo Madina Gounas e horumun ngon wuro tigirigi e der tawete e der falnde do velingara taw non kopreje mun sa imi e tolnima e joy pical chap temede tati e chapan de e temede tati e chapan de jeegom e didi milliard e kalismen sefa dum non sa yi wadama ko tiagal de ngun chumu mawgu teskono wadno ton to ngananda horma Dakar Madina Gounas ganda kay arno ko nyande sappo e didi lewru avril 2017 wonno ha tabini kina wana hakke yimbe capande tato kebi no wasde hen pitali munen e gede godde de ganda taw ko kabirde kay kebi no tigirigi e materiel fof kebi no hen bonde nogas lewru décembre hitande ujunnaaje didi e sappo e jeetati den uddita odon autoroute ila Touba autoroute non mo ganda ko ila Touba don non ko bangé Thiès Touba taw non ardi deden golle ko horeji leydi président Macky Sall en pami e wondude ni mo ganda ko khalife général des Mourites woni Serigne Murtaha Mbacké e Serigne Murtaha Bachirou Mbacké ko kanko tigi kambe dido ngonno e ardade deden golle no hanirni ha mbawi yubude tigirigi holitama non jutendi odon autoroute hakunde Thiès e Touba ko temedere e sappo e tati kilometer dum non tigi beta don wondude ni kadi odon financement mo ganda tolnima e temedde nayi e sappo e jeegom milliard e kalismen sefa taw kay ko dawle chin tigirigi wadi financer odon dedon coopereje no hanirni e dedon golle den golle non andinama wonde ko golle de ganda puddide e ha no wi njofi fof hawri ko yi lebbi walla men dubi tati nyande nogas lewru décembre hitande ujunnaaje didi e sappo e jenayi den nakati lancement goddo o ganda ko tonto Jigenshore
taw kay ardi dedo no golle kadi ko Abdoulaye Diop e on saha kanyum wonno jagordo kalfinado fina tawa e wondude communication do e der leydi Senegal den golle non mango ko yotingo e alhali odon memorial bateau lo jola jola dum non hollita mani tigi financement mun tolima e copreje dedon tolima e milliardouji tati e kalismen sefa den golle non den ganduda kay kollitama mbadi ko lebbi sapoy e jetati ngayniran nyande e nogas lewru decembre hitande ujunaje didi e nogas didi garangal do e wuro lamorgo Dakar mo ganda wite ko Gérald Darminin ganda ko jagordo mo leydi France jagordo non taw ko kalfinado denke kisal leydi France ministre de l'intérieur ngam non arde tigirigi yewtide e hono makko wala nando makko gondo do e on saha ardino ministre de l'intérieur do e leydi Senegal ko Félix Antoine Diom dum non ko alhali tigi e yidde artirde ben Senegal nabe wonbe tonto France taw kay ko wonbe e situation ngaji di ndewani e lawol ko wayno ni wadobe trafic de drogue en woni be nedirta crack aussi to bangi kadi arbe dedon danle de ndewani e lawol categorie ben yimbe be ganduda kay ene tawe hen ni professionnel en wondude e sukabe taw ko sukabe daribe hen no feewi no feewi no feewi dum do rendi hande woni ko gananda horema ephemeride men di jour en hauri e nogas lewru décembre no biden ni Elaz Abbas dum do woni ephemeride men bi andi ade jogi hen ko teskida e tesku yoko got woni nogas lewru jolal hitandu jinnaaji didi e sappo e ujinaaji didi e go woni duttugole jumum on don metno do wonde gardido leydi Senegal hon lewru pul seda Senghor urute jomi ko le 20 décembre 2001 wonti non vraiment sunare maundi do wonno ko gorko mo ngandor ma o gollinnoma Senegal gollal paydingal badgal fayde ene ja e sababuji baddini ha be pes lami leydi ndi ken tonno gile 1960 ha 1980 non donc dum non tan bi sikki woni ko burda arde e tente hen d'ailleurs sax aden no wadi inauguration aussi mo ngandanda hore ma woni ila Touba wala ni don Touba ko Thiès Touba e gundon aussi tumu bannungu ton to Dakar ha ni sabi Dakar fewndita sit religious on don fewnta fewtugol bangol fayde gol ngandanda hore ma so Allah ko dépense ko hen e jar manam khalis ma tolno e 5,362 milliards dum aussi ko yettudi Allah vraiment ko yettande Allah aussi ardinobe leydi ndi tiag parce que on don sa tiagal ndum wanno en chumungu wanno le 12 2017 tiagal ma jum non après on don initiative etta a sito fewndita tabarakallah machallah ko yettande Allah tigirigi medina gunas e kadi jarnade e wiidi kadi ma raw dewal Allah gal kadi hay so tawi wadi ni chumungu wadi yimbe usti be hen kin tonno chapantere neddo wasi hen fitano mudum kamem jaggen kamem bonirabe hen kadi hewbe jawdel jaggen kamem tiagal mum ko fewnta ko kadi wadi kadi fayde no fewi tigi kambe rutinobe hen be yonde yo Allah yurmobe yafobe harna be aljanna no fewi alay sago eden gandi kam njorto mawdo ene joga hen no fewi ko non tigi Elaz Abbas a weltanama golle ma jodi pe 8h fawi hojomaji chapande nay e jetet walla e jenay do e der studio men Pindi Radio ko odon waktu tigi jeheten jurnden jaynde leydi Senegal holno pinir hande woni revue des titres konon tigi revue des titres na hauri hande e mercredi 20 décembre 2023 Elaz Abbas listo bidisi kadan jogi dum mbelade wawi artanden hen mbawen nadde hen e bundi mundi konon adama tiagal kaydu mbeltanada e kadi jarnada no hanisini
enen timido e sappo e tati jaynde adama holnide dawri adama jof jaynde ji hande din garti e gede kewde ha tinti e dedon gede de ganda ko Alhali Ousmane Sonko Ayib Dafé wondude e kujikinantode mako maître Sire Clédor Li hayni e ici mo be jadata mataw ko combat bateau de nouvetno bâton de pèlerin mo be ngone e do majum ngam yilade dinon fisuji e paranage kono kadi ni hade dum non battugol Ousmane Sonko e der odon liste électorale den harede be ngoni ha joni dum ko tiagal de tribunal mo Dakar o jabanobe tigirigi odon Alhali walla kan hala ka ganda kay tonto Jigenshor nyaidino nyawdi dum don mo ganda ko moti indene oulala logis la mayen gartu hen inshallah taala de toutes les façons didon halu laj nen hen halu laj goddi Elaz Abbas meruji di ganda kadi ko fondari kanyum en ne namdo wujjaji munen woni meruji hala kadi kan maître Moussa Diop ka arti hay so tawi kadi Moussa Diop arti kadi fannu goddo to bangé e dabbude kanyum ne mbele en wadene e déposer donc ganda woni parrainage mun wala candidature mun pourquoi pas kono kadi o saade gandi o lombi koy juude e ben be ganda kay ko dadi be be dum don fof Elaz Abbas en rendi hay dawrugol en tawe en der jaindeji e leydi Senegal Elaz Abbas kon non jaindu le soleil holno dawri adama job jaindé ngendirinde ko den pudorto den eden choyno jagordo kalfinado bon en leydi ndi hono Mamadou Mustapha ba ko kanko tigrigi to Alhali transfer de fonds wuji di ganda kay umoto ko to tonto diaspora fayude do e der leydi Senegal saha fof eden ke halde hen importance vraiment tawetede heno be bi ko 1700 milliards francs CFA en 2022 hitande 2022 de hitande ujunaji didi e nogase didi ta jifti ben be ganduda ko danyankobe wonbe tiagal leydi ko be neldi e der leydi di tan woni ujunere e temedde jeedidi milliards e kalismen CFA dum non en tawe e der ndedon jaynde ne ganduda kay ko jaynde le soleil jayne info jaynde info be ngarti ko yidon meruji ko Alhali prise en charge mabbe e jewtade Alhali mabbe e ko fate bangé revendication aji mabbe gede debbe ngone dabbude habbe namdo tigirigi didon meruji non be bi ko des maires sur le pied de guerre habbe den dari lankay habbe kappi e didon brasserouji rouge e juude mabbe kono god fofene dadi odon couleur nationale mo ganda kollirowo tigi ko mantorgal kollirongal jomun nen ko eliji loko a ben don daride ngam kambene yidde yewtenede gede mabbe no hanirini goddum ko tawete hen Alhali odon 10e ziar mo cierno Bashirou Tall ka jaynan ko be kanyum en badi interesse e Alhali odon e der odon ziar non ala ko nodda ton Elaz Abbas so wana jam e wurdude ensemble comme no mo ganda woni Cheikh Oumar Fouti Tall wala Cheikh Oumar Mohamadoul Bashir Tall woni ko noddi e odon ziar kon non jaynde le peuple be ngarti koy Alhali maître Moussa Diop do de be kambe jaynen ko be bi wona min be bi ko maître Moussa Diop nana namdo yafuya o mo ganda woni horejo leydi ndi be bi ko maître Moussa Diop demande pardon a Macky Sall eden gandi didon halulaji ko yote e bangé e tumawol tumamuye mo ganda kay ummiri koy makko fawde e président de la république hayni e wobbe be bi ko l'erreur politique se paye casse mais celle de l'avocat révèle d'une ignorance manifeste découlant Elaz Abbas dido kongude kam en tout cas nobe kaldirni be bi bangé e djumre e der politique e der dawrugol ko don djomun yeta kono non kadi to bangé mo ganda woni o mo ganda ko avocat o dum non kam ko hunde ganda bettude be no feewi no feewi en tant que avocat wadde honda dedo gede de ganda Elaz Abbas nan don tan dum non woni ko jaynde en ko be ngarti e o subaka hande jaynde le peuple kono non jaynde vox populi adama jop
Vox Populi ben garti koy hala ka don ka kalana den nane woni ben be ganda ko on ko mandataire avocat wondude ici mo Sonko tonto daf tiagal daf ko tonto DGE direction générale des élections be biko avocat Sonko e o sa kam jonnani e kadi lawol gongol honono hewno wadi ni ko be teski ko lamgo woni wadde ko kono kadi be mbadi menace wonde kay be ndarota ko mabbe nja ha jaggal leydi ngam wullito yaade gede gonde kewde do e der leydi ene fawe e dow o mo ganda woni client mabbe hono Ousmane Sonko e der jayne de kadi 22e commémoration e to bangi tutugul o mo ganda woni poète leydi Senegal hono poète président Senghor tutugul makko e jom makko e ngandi ko hande watti dubi inoga se Didi El Hazabas. Konon jaynde les échos Adama Diop. Jaynde les échos ben garti kay ko odon budget mo ganduda kay jotide e ben ben ganda ko barode leydi Senegal ngam odon kan tonto leydi Côte d'Ivoire be mbi ko le budget e de la CAN est déjà validé. Déjà odon budget validé yes o mo ganda jagordo kalfinado choftal balli hono lad job holiti non e o saha gede de fouf de ham pari ngam yu wawde yaade e odon competition ben be ganda ko les lions be poti ummade do e Dakar ko jenay lewru ou janvier e kadi mabbe nja be tigrigi be njaada e condition ngaji e modji El Hazabas dum non woni ko tawete e der ndedon jaynde ko dum ko tawete hen woni ko kalnoden nani be don mandataire ju Sonko kode lawol gongol kadi kadama tigrigi yettade e der tunto be njinno yettade to Ayib Dafé non on ko mandataire wondude e issue mako e o mo ganda ko kujji kinantodo maître Clédor maître Siré Clédor li kanyum ende kadama nadde tonto DGE ko non jaynde enquête Adama Diop jaynde enquête be ngarti koy oron debbo darido mo ganda kay be bi ko Anta Babacar la battante oron Anta Babacar non ore ngandi koy didon sumgoji e oron mouvement ARC be bi ko candidat e sumgoji lefo lamu 2024 be ngarti koy alhali mabbe habi janyi hen El Hazabas e hello mabbe tati El Hazabas ko non sen ngumum ton jaynde le quotidien jaynde le quotidien de ma jambal janya no kewden wiide ni ngarti non koy o jagordo hono maire mo Kaffrine ren pami ko Abdoulaye Seydi So e hala makko mawko kawo yaltini fawrude ti e ben be ganda ko administration be comportement to bangi administration e wiide wonde ton to parcelle ndebe e be ko be dadbe kay e fitinaji wala e catastrophe mawdo mo ganda kay ko odon bash mo ganda mobe gonno e les mun be njalturan 2 minutes fawi hen hojomaji didi fawi hen e jagol mabbe jagol president odon bash de yani e leydi no hanirni en e dum non be wi ko holliti ko e der didon service aji akoyo ene wadi catastrophique no fewi no fewi e hel sapo e der ndedon jaynde goddum ko tawete hen o mo ganda ko Diallo Tekki Mamadou Diallo Tekki ko kanyumne ko ko gorko dawriyanke e o arti e ka don hala ko ganda ko hala jama mo maître Moussa Diop o wi non kanko Mamadou Diallo Tekki Moussa Diop ene foti jabde wonde koko Djoumi El Hazabas ko non jaynde l'observateur jaynde l'observateur be ngarti de koy odo gorko mo ganduda kay wite ko odo wite ko Mamadou Ndoye menodo wonde secrétaire général la LD e interview mabbe badde makko kay o arti koy alhalide wi gilay guddugol université ji vraiment wi ko do tan sabotage haadi e wiide wonde so tawi ko rewi lawol Amadou Ba fotani yaade hay deuxième tour dum non koy kongudi makko kanko Mamadou Ndoye wana min wi bilan Macky Sall non ko bilan catastrophe dum ene tawe e der ko don hello tati e der ndedon jaynde l'observateur goddum ko tawete hen El Hazabas ko gede kawnide kadi tontu luga be bi ko biddo goro El Hazabas o yinno ko resde o wi namdi ba makko yo wallumo resa babirado non sali ko don non o jaggi gallo fof o dupi dum ha labi
ila sa pass o wadi ko hanande est ce que ni biddo holko wierni yo yo bamu waldu ma res tinno ba tinno hande sa jada tulni res kay nan don da bon source a adama job source a dum don e garan joken e source a de don na jayde source a be garti ko ye plan de sonko plan di dinganda wala peje sonko ko fate e wala men ngam wadede e valide e dum ko ganda woni candidature mun dum non ene tawe hen peje de don ko wona dum ko kadi o gorko maître Moussa Diop ngarte makko e fannu goddo al hali caution makko wadde dum déposer tonto 15 caisse de dépôt et de consignation be mbi ko maître Moussa Diop windi e bataki o mo ganda woni jijo ko yote o don al hali dum non ene tawe e der en de don jaynde source a Jaynde le regal ko mer mo jigen choro on pami woni o ganda woni Ousmane Sonko ko kanko tigirigi be mbi ko lo net politique de la DGO be ngartitan e cialogol gol ganda kay DGO salini mom ha o joni e odo saha mataw DGO ene jogi dum ko ganda woni e dalilaji goddum ko tawete e der deron jayne al hali kay odo pousser teskado dido dumunaji e der leydi ndi be bi non won jamiroje de ganda kewde e medecin ji di kali e tigrigi ngam wawde heddade e en bonne santé e dum non non woni e yo yimbe be kormo ko medecin ji di kali ko ko yote al hali odo pousser en kalino nane goddum ko tawete hen ko al hali kay odon min e de jama maître Moussa Diop doit reconnaître qu'il s'est trompé wana kongudam ko kongudi Mamadou Lamine Diallo teki wi maître Moussa Diop il faut anda jaba koko o djumi bes bi le jour jaynde bes bi le jour kamene be ngarti koy al hali investir Amadou Ba kono e badi ko yie be jerundiri ko investir mo ganda kay ko Macky Sall e dum koy 2011 wonno be bi ko le défi de Jamalay discours mo ganda di 10 décembre 2011 mo Macky Sall les 500 000 emplois à l'épreuve dilem mon candidat mo ganda kay woni Amadou Ba odon dilem non be jidi wi tan ko gedde ganduda ene tirti e mo de o mo ganda woni Macky Sall dum ko en 2011 kon non ngaren e jande la libération révélation wala scandale be kiwi arde kala saha El Hadj Abbas ko al hali kadi jagugol taw ko record taw kay wadi dedon golle ko brigade de recherche mo keur massar be mbikini wona milliardouji jetati piccal la jegom e kalis men cefa dum woni ko biéji noir san ani biéji noir dum kalis phobie dum woni ko wada intercepté dum ko hakkunde tan lewru avril e lewru décembre ndu don non non be koliti ko record de saisie dum non ene teskano fe e tonto banlieto El Hadj Abbas kon non batindiden ko jaynde stade cioftal balli tigi jaynde stade cioftal balli be ngarti koy kongude mo ganda woni Lamine Camara en tout cas mo wada confier e al hali odon kanni e kucci ado kan mo ganda ko 2023 no be mbiri dum don be mbi ko kanko kongude makko o wi il faut Senegal kadi ene foti hollude dum ko ganda ko kanyum woni champion d'Afrique e odon kan garo webata donc yo be gandu Senegal yo Senegal andin ko kanyum wonno champion d'Afrique njehen njaden e taw eden ciuti vraiment balabe men do eden dara jesemen taw en trouahi wande j'apprends beaucoup de Koulibaly Ghana e Sadio Oui o mo janga ko heewi e mo ganda woni Kalidou Koulibaly e Sadio Mané e Idrissa Ganagay non ene tawe e der dedon na jaynde goddum ko tawete hen al hali Ismail Jacob be mbi kay ko to wondo kanko hay o mo heppani no feewi no feewi o don kan ara premier kan mako tigirigi dans l'histoire oui je suis très content de la jouer o mo wilti no feewi ngam juide o don kan garo to bangé handball non coupe di Senegal be bi ko be finaluji di non badama njagama e o saha dum non ko nyande e jegom lewru janvier tonto Dakar Arena El Hadj Abbas dum do rendi woni e ko wada e ko ganda kay so wana al hali Ladj Diop ministre des sports wi ko le Lyon
a yus ya musukro le 9 janvier en kalidum nani wi normalement baro de lady senegal 9 janvier so haure vele dal furtaw debe ko tonto ya musukro de lady cote d'ivoire kon non adama allah jarama jarama 1700 milliards li ngandanda horema den yankobe lady senegal innan nani dum lady meden tintindi do kungi ko jagordo kalfina do ngalu e bonu leydi senegal holno jur darnde ben don danni ko ngannando horema subu keki kidi jamme nyalom ke bubol gudi so be ngalano no yimbe mini en jeno wadde be créer en boyi halde do hala mabbe biden ko jaydian ko be ganduda njafuda be ko danni ko be ganduda deribe kadi e webande Elaza Bass no be ngurdi ton ni webani kono so be ngiti juude mabbe e der leydi ndi fagudu to bangé fagudu parce que ay kaldo dum ko jagor kalfinado fagudu donc il est très bien placé pour o hala ko hali do en ko ne han dum do ko rewitan e lawul ko rewitan e lawul won gnelde godde de ganda kokara Elaza Bass yettinanam galla men direct mais ko wadi traçage ko han ko rewe bankeji ho ko dum tan wondo en hay dum o wi kan ko 2000 comment dirais 2022 2022 donc 2023 soit ar donc eden ganno kam ken buri hakke 1000 milliards a chaque fois chaque hitande ken buri 1000 milliards ujinere milliards ene nata ender leydi taw ko diaspora o wadi dum don bidi sikki golle mabbe ene badi fayide no fewi e bade mabbe ene badi fayide no fewi ender leydi ndi gede kewde sa yi ender leydi ndi ene yedi c'est à travers eux c'est pourquoi mi yoni no fewi lamungu nde surtout nde Macky Sall arinde o wadi en considération no fewi e be don diaspora to ko tutude be 15e département woni ni e voilà o don 46e département woni tonto diaspora hayni jogade ton dum ko ganda woni député ji ene ngara ene mbada décider ene mbadde kalko foti wadede décider Sénégal habe njé hen donc dum don ko hunde de ganda kadi wande fayde ko c'est en considération ko non Adama Diop hol ko sabi DG ina salano tan ha hande maire Mbousigen Soro yo wat accéder e de do gede ganda horma yiminen pay sumgoji fulal ko non DGO kanko kam o mona kampitan to woni do e jogade argument ji makko ha joni o heddi e odon position eden gandi kanko won ko haali ko jamiroje o yahata mataw o hebani yamirore ni ganduda poddo yamirde mo wala ko ganda ko jimata ko hokkata mo exactement woppude odon neddo ben biyen neddo tan parce que e biita kari won be ganduda ben njabanama peut-être odon statut mo ben jogi o e statut mo bega jogi ha calana o woni ko serti donc kanko directeur de DGO eden bay wide o heddi tan ko to heddi do e jogade wala yobade dum ko ganda woni dalilaji de o jogi di ok woni direction générale des élections mbela asikane Adama Diop mbela ko komi jumdo tan ina foti e fodde ke takuda ned mbel komi jum tan ko for en hankadi en yono yafadi mbel comprendre am hande mi jett tan kala ko tan ganna do hor ma fa tabarakal machallah mojjani mi fawdu me do beccima mi jodo ha boy tan mi ma komi jum ned dum en jeri yafadi wala bon yafadi gam so ned wi yaforan tank ka julli at foti yafadi malgré ko wadi fof so tawi malgré indemando bonnde fof bon so tawi yimbe fof kay vraiment ne pawi hen jiwde munen e giri munen yimbe fof pawi hen giri munen ngandi jomun wino ma ni en jomun ruti wi ya yafu tank ka jul ada fori yafade ok 8 milliards pawdi taw ko fupi asikane hande kale men jaw yo rent yawto poussuji mudum en tout cas en heavy no fewi teskam surtout bangé kirmassar pourquoi kirmassar gede kewde eden pori halde ton parce que kirmassar suhabe hewbe so gummi ma der leydi to hewbe hen kewi jippade ko bangé kirmassar voilà wadi encombré kadi e ligueyo wana non
webirani non ton no fe dum tabi non yimbebe a chaque fois yide mabbe firtude ni hol hen so kebi hono ko wayni tan naran hen donc eden teski keur massar wana la première fois ko faare dido biyeji et faux biyeji en jagger ton donc il faut que il faudra vraiment lorsque mongo udite hawa famede odon densité gondotono bittundiral yimbe shuhabe wonbe tonbe umurobe tan e der leydi ndi biena ngara dannade taw vraiment ligueyo kadi wana non pourquoi pas wana dum do adde tabe jogade miijoji nadde e dedo gede El Hadj Abbas ko non en tout cas adama min ko don tan jofniten woni kalke e mbir pour wawde walluden yim balliten e yewtade parce que faux hewi e leydi Senegal faux biais faux médecin faux militaire faux gendarme awawa famde o do faux non so tawi en jukki lata de ndel leni sen nek bon bal en tout cas banden yo lamgu dar hen fi vraiment golema jodi pi El Hadj Abbas ko non tigi e bandirabe musibe teddube yebobe ayao pindi tv kala to mbadon wonde e hettotobe kadi radio men ko do gasi dum ko ganda woni ko sifay kelle gadane robino jaydeji leydi Senegal dum non ko tiagal de jarni den calminden bandirabe men wattube hakille e revue de presse men yebobe e der e kala saha e plateforme men YouTube chaîne men YouTube alla jarama on jarama dum non en jahan joni tun ko ganda kay woni e dawal men gongal dum non galon dawal en ngaran tigrigi e ko ganda woni olil mbedde en kalino nane olil mbedde non ko hande ko special biden El Hadj Abbas ka spécial dum sabi ngartuden hen woni alhali 22e commémoration mo ganda kay dotugol joomun o woni Leopold Sédar Senghor jafadon gidinodo ardade do leydi ndi gile 1960 ha 1980 o ardi dido leydi tigrigi kadi gede kewde hayso wana on bangé eden gandi Leopold Sédar Senghor ko icon ko monument gede kewde ene wawi simtede makko NB El Hadj Abbas Sarr wadini en hen dum ko ganda woni portrait o artini en e hol goddo o gorko mo ganda kay majjata mayata sibabu de golle mun e bindi mun e tifti mun e dari mun dum non ala no batten avec la compilation la complicité technicien di men njehen kettoden dum ko ganda woni odon element garten Leopold Sédar Senghor yi adunu ko nyande jenay lewru yarkoma tande ujunere e temeddi jenay e jegom to joual pamma ko wiyete ko Basil Djogoy Senghor nene mako nyilan jeme bakum o sardi yanki o wonno hadi Senegal jeytaade hore mudum nyande noga se go lewru yarkoma hitande ujunere e temeddi jenay e chapandi nay e joyi ha joyi lewru bawte hitande ujunere e temeddi jenay e chapandi joyi e jeetati Leopold Sédar Senghor ko poete ko windi yanki ko kanko adi wonde horejo lewdi Senegal gar woni ila jeedi di lewru silo tande ujunere e temeddi jenay e chapandi jeegom ha chapantati e go lewru bawte tande ujunere e temeddi jenay e chapandi jeetati dubi nogas lebbi tati balde nogas nay nyande joyi lewru silo tande ujunere e temeddi jenay e chapandi jeegom o lammina taw ko assemblée fédérale lammi dubi tati pawti hen sumgoji goddi mbat nyande go lewru bawte tande ujunere e temeddi jenay e pandi jegom e tati o lamti dubi joyi pawti hen nyande nogasi joyi lewru cholte hitande ujunere e temeddi jenay chapandi jegom jeetati dubi joyi goddi pawti hen o bamti laamu nyande nogas e jeetati silo hitande ujunere e temeddi jenay chapandi jididi e tati o rutiti hen nyande nogas e jegom cholte hitande ujunere e temeddi jenay e chapandi jididi e jeetati dubi didi pawi hen o woppi laamu ngu e juudi Abdou Diouf horeejo leydi Senegal dimmo Leopold Sédar Senghor ko nationalité française ko nationalité sénégalaise to bangé politique o formi parti ji kewdi adi hen ko BDS hitande ujunere e temeddi jenay e chapannay e jeetati ha ujunere e temeddi jenay e chapandi joyi jeedidi o fawti hen BPS hitande ujunere e temeddi jenay e chapandi joyi e jeedidi ha ujunere e temeddi jenay e chapandi joyi e jeetati hitande wotere BPS wuri tiagal mum ko IPS IPS fuddi ko hitande ujunere e temeddi jenay e chapandi joyi e jeetati ha ujunere e temeddi jenay e chapandi jididi e jeegom
hade pes ar pes fuddi ko hitande ujunere temede jenay e chapande jididi e jeegom ha ujunnaaji didi e go ndo wurti e joomi suddibe do jogino ko dido hen goto witeno ko Ginette Eboué resdum ko hitande ujunere temede jenay e chapande e jeegom ha hitande ujunere temede jenay e chapande joyi e jeegom o wattindi ke Colette Urbert o resdum ko hitande ujunere temede jenay e chapande joyi e jididi ha hitande ujunnaaji didi e go ndo wurti e joomi sukabe do fanno tato hen goto wite ko Fancy Arpin e Guywali e Flip Magellan dini Léopold Sédar Senghor ko catholicisme Léopold Sédar Senghor ko kanyum wonno balejo kadi do wadedi agrégé en grammaire tonto dawlo franc konon tigi a jarama Elaza Bass golle ma en jodi pewi e golon timtol jowtingol e o mo ganda woni Léopold Sédar Senghor adenen addude dum ko hande e wadi dubi nogas e didi ko wirni kanko Léopold Sédar Senghor en gandi e mbawa haldude do hala makko de wonno gede de ene kewi no kewi kono non a wadi ni hen jubbande dubi nogas e didi hande ha joni Léopold Sédar Senghor en heddi e vraiment e der berde e dendangal les socialistes wallani mi wi au-delà mi wi en heddi e der berde Sénégal nabe der heddi der berde africain ji panafricain kala bio ko balejo eden gandi kadi darde makko on bangé hay bindi makko di o windi jowtide ni e to bangé kadi odon fannu fof Léopold Sédar Senghor hay batala ko woppi ko non adandi Adama Diop hanki enen kala no dum doti ha ciftorden hen on don mun kan do hore ma gorko lobbo bo demet woni kalaajo ha ciftorden dum sababu wonno men ciftorde kalaajo non ko golle di gannanda hore ma on don Léopold Sédar Senghor adandi premier africain noir wadede agrégé en grammaire tonto Lady France adan deja dum ko hunde mawnde kadi o woni no jagordo tonto Lady France o woni ton ministre kadi ko nationalité française o jogino mais également en 1960 kanko idi wonde président de la République du Sénégal Adama Diop woni hen presque gila 1960 ha 1980 hein de 1980 maintenant do upirdo lamgu Adama Diop ruti burko en welde kanko poeta hande kanko windino ko enen jange wadde non fitran o gollidi ko mujji kala kada wadde aduma gollu sa golli golle mayata neddo ad wa wirnade mais golle ma majjata mayata sa golli ko fiwtan ko do tawte cimtan da dum comme non Léopold Sédar Senghor cimtan rani ni hande ko non merci jaram na fi Elaza Bass gollema jodi pewi joni 9h fawi hojomaji sappo e jetati ko midi tikki ganduli a sutuna nan jewen yade tonto gudiri jehen garten bakala uchera e kumpa olel pindi koy wuli ulango kumpitan non konon on jarama no fiwi harale bebe woni Oumar Ndiobo Sow wondude mo ganda woni gandoli Ali Fall wadandon tigirigi Allah jarama bandirabe musibe teddube so jettima joni ma on tawen e rogere men olel diwan den pami kala nyande alarba ko tonto gudiri jilloto den taweten ton jatigi men ko musidde men Sirajo Aliba o moné bogolé Sirajo Aliba jamal walema jamni ciernam mi salminima mi salmini musido hono musse sar moné abassar e calmini denangal hettotobe halide kalto be bay wonde jogli nay windere di kambe kala en bibe jame kisal yo woné mabbe ko non Sirajo Aliba minen min calmiti mama min beltani mama no feewi a chaque fois so min jokkundirema ko weltare mawnde wonante min dum non ha min gandi ada heblani min kaburuji e odon bangé bismillah e ko
non e odo sa en gandi bubungol en bubindir leedi Senegal fuf tenki non e odo diwan wala ben departement mo Goudiri ko jangul mangul teska gay ha hindu e sikala mawbe be e sugabe be e odo sa kala mo jiida nena jimi e dudal dum non ko wona dum mataw e ngartante e bonande ji ladde ko teska gatay ko bonande burnde sattunde kono kadi burnde annude bibbe departement o tenki non e e commune mo Dianke Makam commune mo Komoti commune mo mo ganduda tawi kadi ko dido communeaji didi bonbe be buri wonde tawi kadi be teskama hen be jaggi hen sugabe commune be ko ben dari hande ben gonti fore en ngam rende ladde mudum en teskade wonde ladde de su tawi de boni e kambe be ganda to be jogori faade gurna mabbe wayr ko no boni sabu kambe jawdi fu ko ladde be nguri habbe baawi jaggudi hen non ken tolno e temedere e chapande tati e ledde joyi leggal tawi ko nder ladde tula hela be tawi dum men kono kadi ko dasaji dasaji teska hen yimbe be ganda immibe nokkuji goddi certudi ngari ndaaki e ladde he badi hen kodorre mudum men e choppa ladde de njugi ko masinaaji min eldima video min eldimo do kadi me e masinaaji di fuf di ganduda e odo saha kambe ben dun yimbe so be nde tugabe be njibe e ladde he pelliti darade haptade be ciagal so tawi be jaggibe be nawni be fore be juurta be jiebe en yimbe kadi nganoobe be nenen dutto e no bonna wadde den sugabe communeaji di ben dari mbi wonde joni hande ko kambe gonata aynaabe kambe gonata renobe ladde mabbe be dari non be badi pelle pelle tiidi commune fof wadi fedde darinde tiinde be baawi kalgol pini be dawate ladde he habbe jeewi non be kawre daaka goto be ganduda tawi daaka o be tawi don ledde de mbi maami do joni hedde temedere e leggal tawi kadi ledde kecce en choppa en leli be mbi non ngoldobe kolata lawol be mbadde ben non fodde be jihen yimbe didi be ndiwi dum en habbe bayi heftade ben be jaggi din don motoji be moftoy be ndekete jihi kalo ni group keddido woni soppobe ladde be tan group keddido be pellita haftade sugabe communeaji be ben ngari tawi kadi ko yimbe seeda be gonno fodde yimbe sappo joy be kambe sugabe communeaji be wala commune Komoti ko sugabe mun gonno pellita don haftade be sugabe woni bonnobe ladde be kambe ko yimbe sappo joy be to ko chapano joy yimbe chapan joy be nde be katti hen hen yimbe dido ngaani be manam jiabe chapan joy be woni bonno be ngaani sukabe communeaji be e nder hen non mato be poli ben sukabe communeaji be poli be arandi bado ko boni toujours en jogi kulor redu be non mato ndogi ne non be mbawi hettude be bagage o be mbawi hettude woni bagage mu be cottirano ladde o masinaaji tajiranno di hay ledde de be jeeyino be porti plante nde be porti plante kambe sugabe mabbe be sugabe communeaji be jagga sabu sugabe kambe ko be sappo joy mbiden hen sappo jagga joy be ngoppa joy heddi be nena cioka wadde den kambe communeaji di yimbe hodde communeaji be kulliti tan wonde tawdo ndolam do lagu elle laamu ngu way kono tawti ko be do bonnobe ladde ni sayi hande be ngara be ndako e be cioppa de do ledde e be bonno dum en so tawi be jaggi be ngudito yima ben ngoppete ha jarani ben kat porte be pelante odo sa wadde den baye wiide der departement o danni yankobe be gona danni yankobe kala jogiri jawdi be dindini dole mabbe dindini jawdi mabbe ngam ngabbude to towi sabu kaado hala kaado hala ka kaltendo ka ene wayno hala ka mawni hala ka towi sabu ka yittimo hore ji leedi ndi kambe be mbi ko gere didi be ngoppatan ha laaba dum ala kala ko jarani be hen kambe sugabe diwano wala communeaji di ene jaltu dum sabu dan yen ko be dindini kalis kewdo be jaggi am vokaji ngam bele fenane ndedo ene bawo gasde diwane sabu buri hande heddade ledde mirandi sumi hali ma waw famde sabu diwan Dianke Makam commune Dianke Makam ha commune Boutifara ton ene wadi ladde commune mo kam ganda tay ko commune Komoti e di non ko hande ladde min buri heddurade ko bangi cialio sanani cialli non ko ladde ladde den don non so tawi ndi gasi min sik alaata min fay alaata jawda min fay ala ngurna ma min fof e jikka min woni ko ladde hande non so tawi laamu ngu wawi tawtude be do bonbe bonnobe ene mbada dakaaji de do ladde sugabe communeaji be ndari mo gonti fore koy mudumen so jaggi yimbe be poti ko darade laamu ngu foti ko darade walla be hay so tawi ko wutta gite mabbe kono ben jaggete so jaggama wona balle seeda nguppite ha jarani ɓen porte de plante jaggude avocat ji ndeke ɓe jogui avocat ji ngam dolnude haaɓe mbawa hebde ladde nde eɓe bonna ɗumen minen ɗum ɗo woni kabaruji ɗi ganduɗa e oɗo saaha ko darde tinde ɗaniyankoɓe ndari ndendini million ngaji kewɗi jaggui avocat ji ngam habtade bonɓe ɓe ngam dartade laamu ngu hayso tawi ɓe mbawa habde laamu
kon kam e be mbay wiide kambe be darima lang laddema be bonetaake dum non mi dandi ciernam dum do wonno kaburuji di gaddano mi on mi salmini fof mi yetti fof en calmini dendangal kadi hettotobe en to be mbay wonde woni wombe leedi France woni wombe do ende leedi Senegal tinke bari men debbo Halimata Dia kono kadi won yebobe ma e chaîne YouTube ene ketto danema el Siraja Aliba non mi yettiben feewi won heewbe en no damen biye wonde saha o su yonti hakkilaji mabbe ne hen e be jiya e hay so tawi be jiyaane ne be nanadaande men e be beltini en e kabruuji di ndokketene diwan heedi wadde men kala en calmini be jettibe ne feewi sabu bunnun ko be hande en badi abonné nde wonno mi de binnina dum do dum lien o mi wi wonde badi abonné e sene o do mi sikima on dañ hen ko jiddon dum non wadde kambe fo en bibi tan bismillah mabbe kono kadi yobe njokku hedaade ndedo yewtere walla yebbe ndedo yewtere a jaram ngin yanke min goppite tan poftiya kon non mo gannanda hore ma aussi ko kanko wadno en mum ko boyani ko e hollitine yebbe yewtere nde en hetto men no hanati ni woni Adama Kebe merci le message est passé a jaram no fewi Elazabas dum non fo kadi jattan jaran vraiment technicien ji men ko kambe ngoni alhali fof so wonana kambe hay batte ala ko wawata hen ay nanede sax yiye donc ko non tigi no birudani jetti en jarima Siraja Aliba vraiment e tobbe de artide en ko tobbe podde halede jea ji podde yewtede no hanirni surtout odon deforestation mo ganda hande e sayi eden kala hala odo poussière ni par exemple sayi hi to bangé kolda abe njugi de don tiadele poussière odon buri tampinde ko bangé kolda na parce que ladde mabbe ala ledde hay batte fof ko ita hala bi odo poussière abe nak be hen maladie ji respiratoire je ko wayno ne ko waydon eden gandi ledde Elazar Bass faid munene heewi ene faddo ko heewi ene faddo vraiment rafiji kewdi kono yimbe be ne manki famde dum don te yettima haa e nokku mo ganda ni hulbini eden kala non nana tan darnde daniyankobe o wi ayi daniyankobe darima kanyum men bi lang dendini kalisaaji kewdi ngam jeftude ni dum ko ganda woni avocaji hay so tawi be rog ils se sont très bien organisés sopobe ledde be jogi be masngaaji motoruuji munena si ene choppa ledde de benne kadi ene mbadi organisé parce que ene jogi avocaji donc dum don ko hunde ganda ene hawni so ha be darim en tout cas nyagorden tan woto wadde fitina Elazar Bass yo jewa tan halde no feewi ha hawre adan d'abord holko fotot sukde autorisation wadde complicité etan en hen parce que so tawi be ciusi jogade siwdi mabbe nata ladde de dumin ha be ciuso wawde yaade to lamu mbado porte plainte fit complicité etan en hen mais min wana dum hayimi ke de boyane correct afami fmi wadi alloué Sénégal ken tolno 166 milliards ina jahen pour yeb kabe ko faté climat té hande ina fo ina ngandi légal so sopam légal sa it led fit ngonda ke wadde créer désert sa da créer désert ou climat o a changé dum tobota chadele beydo hindu hew mais min jaggimi ko hare mangi foti wonde ko erangu mangu bon heureusement o wi wonde hore yettimo hore lindi mbi jogi yakarma hore lindi dar hen parce que boyan ko tan be balditama kalis kino tonno 166 milliards ko sababo woni darndo deri ko fati affaire hare habanade ha ko fati climat meden donc so tawi woni wonbe aduno kanyumen hammu men fuf men wala dañal men dañat tan ke hel soppudi ledde bela chop ledde bonno te a awara so al dum ko bonande mo janno kay sa soppi ngawa kon sa soppi ana soppa tan kutirda te kadi ko complicité lam parce que so lam ngou jabini porte plainte wonno kay e be ciudo kono be jarna be yaade porte plainte ha yimbi ngal norma habantobe diwan men pour hor ledde men chop en choke en dum ko bonande mawde konon ko dum bonande mawde hay so tawi banque mondiale addi kalis muno fof versi do ene tank oro deforestation dartay woni rewde ladde tan enen sop dum sabi ni lamgu ene wada hen dum ko ganda woni nokkuji wada hen ko wiite forêt classé ton kam souvent ene samora kalto be badi forêt classé en samora kon don ne kadi ene adda halulaji kewdi parce que won tiadele jeyo jeytanam eden jiya hen lamgu ne fotte den tiadele hakkunu mun e besnguli di
dum non kadi eden gandi ko hunde ganda en heewi halu laaji do e der leydi Senegal ay ledde su ngawam ko tambanto men koy leedi din heewi to bangi fofandu to bangi fofandu fof yimbe en ngour mais également hay ko fatte ko nanta ko heewi seismen kewdaw ay wala ya ra dum nande kaldo jida dum en general 90% désert nan do kon non vraiment Elaza Bassa Diaram no fi golema njodi pewi bandirabe musibe teddube yebobe ayawo pindi tv to bandon wonde en wonirde e kala saha on calminam on jettama en jarnama no fi no bawdon tigri onon fof commentaire ju mon kadi nana ye inshallah taala ma Elaza Bassa arhen e odon plateforme no hanirini ko wona dum kadi e hetto ben e radio go en a travers donc on a une application wallani et di don radio di ganda di jokundire men ndike Espoir FM la 93.7 tonto Tambacounda Demet FM la 92.2 tonto Demet wundi de Hunare FM la 104.9 tonto Hamadi Hunare konen djita tonto Matam ngon radio witengo Dane Mayo FM la 90.4 Foot FM la 90.7 ben fof en keto en no hanri nien non en jetti ben jarnema ben calmini ben fewi no fewi ha joni ko yewter men gonden en gari e dawal men actualité hande ko mercredi en kalane politique odo al halimo ganda ko Ousmane Sonko ko politico judiciaire kono non politico ne hen no fewi dum sabi en badan rek capitulatif no madan récapituler yewen routade gede de no hanirni kanko mo ganda ko Aïb Dafé mandataire Ousmane Sonko vraiment tempéré de o fotare à chaque fois kono kadi o djujinta o fatan ko yamirore kanko kalde wonula o yahat kono empami vraiment ayo saha mardi hanki hauri sapo ye jenay lewrundu gondendu o salanama kadi lawol gongol dum ko ganda woni wadde e ton taw non salinimo e wide mabbe ko administration to bangé électoral nde waté e délivré dum ko ganda woni fichuji de parrainage bawdi walludi candidat mabbe ala candidature maire mo Jigen Choro woni Ousmane Sonko dido sumgoji lefol lamu hay so tawi eden gandi won gede kewde pawade e Ousmane Sonko to bangé nyaawore kono dum fofé wadé non kambe be ngoni koy logique mabbe be mbi e chaque fois be jahan be kessitine be jewa kono ni en kibi hen tigi kabaru hay o mo ganda ko kujji kinantodo mo maître Sire Clédorli wondede e ICO e hore mun be kuliti hande mabbe jaha tonto ministre de l'intérieur be jewa kadi so tawi mabbe mbadino be mbada to enni en tout cas habe mbada témoigner opinion publique am bada témoigner ben be ganda ko bang international nde njugnito gede de no feewi holko woné kewde do e der leydi Senegal mbele démocratie o wonani e yabbede mbele ene wadi ko wite état de droit wala ala dum do fof ko gede de ganduda eden pour ki yewtude hen Elhaza Bassa to bangé ben be ganduda woni darinibe Ousmane Sonko kanko mbiden maître Sire Clédorli mandataire au coalition Sonko 2024 wondude e mo ganda ko Aïb Dafé woni mandataire kambe ne kadi be calanama yettade nade e ton to direction générale des élections kanko Sonko non e o sahade no mbide ni woni ko e prison gile lewru juillet benundu o hebino kadi polgu to bangi nyaawore nyande e sapo e nay lewru décembre ndu hawno ko e alkamisa taw ko ngalon pelital ganda tribunal grande instance mo Dakar hukuno wadi ordonné battugol makko batede inde makko e der idon listeji électorale dum non kadi ko succès mo ganda baddo suite mawdo e der abassar dum ko mo ganda kay umiri ko gile nyande sapo e didi lewru octobre e odon juge Sabassi Fay merci ne gartirda en inde de Sabassi Fay tonto Jigen Sor kanyum ne yamirino Ousmane Sonko de artirte didon listuji ha dum odon decision wada kasse ha halaka yihto yetiro ha yi hande to yarate do haw hibe hen gudon polgu DG or salinoma tigi vraiment ha joni ene sali dum ko ganda woni e tottirde odon document de parrainage mandataire mo Ousmane Sonko Aïb Dafé DGO en wadi persiste kadi encore une fois salade e alkami hanki nyalo mo hanki o
kadi wande wadde présenté yeso tigrigi odon alhali so tawi en ngarti en tiftiniri kadi odon commission électorale nationale autonome au sénat sen embiri dum non ñande go lewru novembre pourtant namdi nom wonde DGE de wadar rétablir Ousmane Sonko e der don liste électorale et wadamo délivrer kadi di don fichuji de parrainage DGE wadino opposé e don alhali wi ko se ko non recevoir e der don communiqué mo 48 heures plus tard balde didi pawi hen a fami Elazabas gilende non gilende fuddi odon litige den tiadel DGE wadi évoqué ko ganda woni wande didon den pellitte nyaawoji de ganda kay non gonani définitif no be noddirte dum définitive l'état ayant décidé de ce pouvoir en cassation Elazabas en gros de ce mot ko dum woni ko récapituler mo jinno den wadde ko faté odo alhali parce que vraiment en hey hala no fait surtout hande ari actualité o de fiwi Elazabas ay ko non adandi d'abord min warat salier le courage de Ayib Dafé parce que adandi won mo gonno sa riwa mo gotul tan c'est nak arutata abadan décourager mais a hadam go a hadam rida hadam tet fitti peut-être que ils sont déterminés et que bi ngon e combat bi ngono e domudum donc au passage enen bi vraiment dum kadi kay ndimako wala kay ngodagu ja parce que neddo aussi wana awi am xoxtana dugi fami at fot jogat des arguments ngan dama une forme waaw dimin mais DGE ko adan ko dum salade ton woni halka holko adani bi salade beden tan bi pour kam bazade e nokku mo ngandorma en tidi e te ko dum tan farawad won parce que wonan dum neddo ngona mbiya wonde ka candidat ngara comme candidat fof sénégalais comme tous les sénégalais ngara déposa dum dum chalanda dum ko won ko hen malgré non ko nyaawa ko fof wiyede won yo routine listuji institution mais ha hande ha tan ke wiyede yo routine listuji mais won jeccen ko parti ko wada dissoudre parti bada dissoudre en kultin hen wonde kala jeyade henet bon hitan tawi an e on parti ron non exercer a ala droit au moins wad exercer parti goddo ni sak d'ailleurs ko don ni directeur général DGE holli wonde kañum en heddi tan to heddi do parce que ene wodi dalilaji di jogi c'est ça ko dum won ko mam ko so nan din dalilaji mais sikep chusta parce que ngala on don san ade sikki directeur général de DGE to woni do woni koy to jodi do est-ce que ene sir wala ene holni e ko woné wadde ko mbele jango wadata battane no feewi adam waji waji be bon adandi ko gongo mi wi mam nan ko courage be jogi be jaha be ngarta hol holare de directeur général des élections jogi ha ken wadde ko wadata dissolution parti tan gasi wona gudum wona deja sindu comme par exemple artire de mon listo adandi mi wi mam gigantor le 12 octobre o hibine pour arti le 14 décembre do hibi pour wona mais hadani ben don nen jegido fitti ko dissolution parti nen don parti ko itako manam ko itako e doggol leydi Sénégal dum nen don dum en compte te dum tank ad wara no exercer on don parti ad ma jogo tiadeli pour wawri wad intégrer dum puis juridiquement kon nan denen hale parti badado dissoudre tiadeli de jogoro gam wawde jeede gede de surtout ça tawi hen badan da exercer ad anda hen adama job anda ki ex pastef gonda o tampinore ma mbele wana ko wite problème timing do woni ko lefti ben be ganda ex pastefen les patriotes gede timing on jodade ha timma hakke hirande taw parti on wada dissoudre et alors que parti ko wada dissoudre e fare joni e boyani kadi jouer de temps to bangé dilatoire no be noddirte dum leltin lamgu leltinde gede mun parce que ha joni il paraît que hanke kibido halde ben be ganda ko agence judiciaire de l'état ha joni njahani wadde dabande munen to bangé habi jogi no droit wadde dum im jogi doy balde sap déjà que nene le 14 juin donc c'est ko dilatoire mon bité non ko kanko wondo en dilatoire fof no way dum adandi hare
ko hari hay uddittu leedal urlu ko hari yettade ko hari tawi tan gonda an ba Allah mbawda sona yettade ko hari tawi mbawda ko urlu leedal ko hari tawi mbawda ko nu façon mo mbawira fof ko hari quoi ko non Elazar Bass tigi waktuji ni non podo kon en badan odo annonce ha joni ko to bangi dawrugol tonto refiska Amadou Ba wadi lancer don golle de ganda to yowti ko to bangi aménagement e ko faté pavage de gandi refiska toujours to bangi so tawi ndungu ari ton non wayata ni so tawi be kebi dum don kam ko hunde ganda wande fayda kine wona hakke chapande tati e jenayi kilometer ma wade pavage odon den golle gandan miden ni odon boulevard mo ganda ko mawdo kay tigi wadate didon pavage uji di ganda kine wona hakke 30 metres e der odon ville mo refiske sanke onon be mbi kolliti non ma won hakke 39 kilometers dum non kadi holliti wonde beni ville de refiskam wadi hen bénéficier no fi hakke 30 mètres ben be e vide kadi odon document mo ganda ko l'ageroute ageroute aussi nen kanyum nen ja hen agence des travaux et de gestion ganda kay des routes ben kadi o golle mudden no hanri ni sen jefti copreje de to tullido bidande waktu waji benen nodda en jokiran tan to e der copreje non hakke 17,5 milliards kalis CFA dum woni déclaré o mo ganda woni Amadou Ba tigrigi taw kadi o beedi hen dire mo ganda travaux ji di wonata ko 20 mois kine wona lebbi e dum ko ganda nogas joni joni gasi halabi cer Elazar Bass en nguddiran tan do bogongol bandirabe waktu mabbe o timmi tigrigi dum non en jewan yade 78 158 81 05 pindi espace fm on jettido assalamu alaikum nyabe no bada adan celi mawdum alhamdulillah seydi sar seydi job bab mahtab jawone won jam tanni alhamdulillah yawnam de rajan wayron jaram san mashallah on yewno tonon ko mawdum be dan dudon celi tar be do daade mon eh merci a jaraw mon salmini won salmini bandirabe hidi fuum da cen he gor jaram Allah jarama non jarama non kumpirinin kala gede yo Allah humpiron majjere amin amin rabbul alamin gedal pura mi gerngal ko affaire gedal odo president senior president senior di o liggi tayoni yewri ndima tan ko andi o safal mber ko zak zain zak malum yaqair saadi yaqair tan abonni yaqair fitu kono tan kone golli kono non de wonno system mamar ja jetno ko on wonno nafo min rutini min cagal ha do tolni den ay so nafini enen kamin jiani nafore makko bangi dande mayru ti sabu ledde kino joni hono hay sino ko dedo gede tan de jawar hen do joni ko wadano toner no handi ni sen garino ma on ko tawden ne wada ko beyda hen wallahi ko na hayi tali o ran ko tali gila ganda hore ma e kolnyal woni do ne ko ne no so won ko na fini enen kam min jiyay gonga jiyay nono na fa hin su dum yawri affaire o je fore o mara stay kon teskorobe o don gandi min e ko hono dido gedde tan kalari mi hen yalla hadana ma halde der halirde ko ne wona fenaade wi modon kala ndi jidon ganda hore ma yimbe ne bara hono dido gede gande gondi koy laam mimmi woni ton mi feji ton o ron wayi ummaade gila frontiere Gambie Senegal ha yettoyo dar wala yettoyo Dakar wala yettoyo Mbour wala Kies o ron yettoyo ron wadi julbe taw gendarmerie yani waawonde wayi yettoyo ton taw o je fore yani waawonde minen ko ton min gonata min liggo ganda hore ma nyande fof mawbe be jogori arde ko hedbe hen be biira wonde aha wajibbe na ngara mofte jambe mon kebe yon wuro joddon joni no so tawi woni poddo rende wiini wadde ga yo gandi ladde de boni dum ko kanyumen yo kambe boni ladde de heddi non ko suka be ko jetti ko Allah wallu men pitali mbasa bonde hen kono non sa renaaki ko don fayar sabu so be pelliti wiidebe kapto mabbe jogir gongol ko wona dum don tan
no suka ben yo jittu awoka jimumen ndato hen ko tiidi belma Allah walla dum hen Allah jaraama bo gongol ko dannango jaraama Seydou Sy golema njodi PV 78 158 81 05 pindi espace radio won gonde bogol assalamu alaikum o yehi mbi sikki kono non won goddo gardo assalamu alaikum musidu allo assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah on palmiamo on wiraama ko on nyaagaama Allah mabbe asal mitama ko ibrahim ko ardi ko fi ti no kadi kaburuji tigiri sangot on hande non kadi radio amen o kadi wadani kadi synchronisé kadi radio mongo ayi dum woni men de hande gayen hewbe hande kadra ko kadi lowdi mundi non eh ko halde sedo tan ganda hore ma e mardi politique ko kalon don joni affaire sonko ko ko be ngari hen be ngofani ko le way taw ma taw won dalilu mo yobbi hen tari do wonene way taw won dalilu mo jogen heddi nam ko Allah wallu en tan yita gongo be ndew gongo poftinen eh dum tan woni men ne ko kalata men kadi mi salmini on kadi mi weltini mon de wonda kadi be ndi hewa amin gay en kedaagi tan non mi acca ran waji be nar mi salmini dendangal robbe ummi chama kam fu terminam jaram seydi sangot merci fidel auditeur o weltanam no fi way notre ambassadeur jarri momo tigri won goddo gondo e skype assalamu alaikum ma alaikum salam jowalemo awale jam jarri namo de notre sœur Oumou Cham depuis France salmini odo Abbas ala haji sa wonde technicien won manda gondo don handin won nan ko almoudou koukandé almoudou koukandé won don e soso goddo eh salmini choso ko dum bi Allah joodi don han choso wallar ma non ha njiya min e tele to gonda to sa wela ma da bay ndarde min hanne numi ngori do en aad yutu monari hanki arano ndari no hanki no miyano ala hanki wata hanki ala hen me hande arat kono waddum ko ari sire tele kono cukuno mi arano dum tagi wada mi wada don tele mi daro taw mi tedo rani ko eyey ankay abana gor Ibrahim sa ngore ba muta bo jarale mo jorbo badi fayit jaram be tanu tiftiri ka tohore nyalande sankare mo gonor muru leedi ben kono onde gila kam kanko mo addi der kam fut gilde fut de Senegal ay so waddi ne Mamoudou Dia am gasta gasta kam wonaro do yaara ni dardo foko don tan rewa ko itene en kay ngona kure chondi kay arando ko non tan kambe ardo do yalla yobanembe ne si dum beni Oumar Cheddo sayo dum na taw goddo ko xare ko xare wona abi to woni hare kay gor photo tolni fo don tan wadat ara tolni de ciddugol ngar kambe bay non be ba heptorade mo yara wona duwa almudum cerno boro e baado ba wulum jaba sare nay de duwa mo jabe te affaire on go ustari ngen fo nyalo melni usto tan won kan ko ala parti dawni dum de won charelle ci oro modo gando modo lidi be modo gando yenen pousundire gandum demu tidi kam kire ndaw kire kero sireli kire kele dorli voilà ni hanko pousundire hanko pousundire ko sandarma bay mum ganden tawni janodo français wi selani jodi français pouspous kay biara merci beaucoup jaram jaram golle ma jodi pe 78 158 81 05 assalamu alaikum won gonde bogle assalamu alaikum salam allo ayetima de oui allo jom assalamu alaikum no mada de seli jamone ma haruna ndaw oui ko kadim koy jambal won don gorko mo weni bosiabe oui gadim wallahi ni sanni won sanni abdou abassar salmitima jama haruna ni sanni tingi seydi fof jarama kan min beldi mi haalu laymu di mari fayde vraiment il est mashallah jarama seydi ndaw e gadi min ngagilam buri wonde tan ko sankare ñene daande e den vraiment afaro ni yurmi e hadilam mutun arti vraiment yalla yimmo be yafo harna bal janna amin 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 kambe den dangal mabbi hulu fof amin ya rabbal alamin e je min ni gadi affaire foore o affaire foore o soobe yo daro en darndi tinde jaram parce que air lay di don fof wayi be ko foore ngondi ko foore kam en jukundiri nedo nata ay lande renen soppo lande enen lewo enen wal hen ko yidi taw yaane foore
ko foore hen hokki be autorisation hokka hokka be kayit be jaa wala tayi ko min bila am jitto ko min ko min jidi e so wabe no kanyum ne dum non welandu men il faut ndaray ndaram dinde tigi ay diwar fur gadum ne wadi ayan fo ayan ayan foore hen be tayi tayi ma kayit dum no e mois wala ena wala 6 mois nyaa tayi a cuppi a ko so ko jidda wala tayal do jidda an modjan modjan e dum no foore fu artina kili mudum and dum non vraiment modjan ladde ha Merci. Beltene mom Haruna Daw tonto Vindu Bosia. Wa alaykoum salam. C'est le Djoba, c'est le Sar. Assalamu alaykoum. Ako baro. Ni samini cheru Djob. Bismillah. Bismillah. Ni mo tiam juri mamum. Eh wa min jimi artul cerka affaire politique gouvernement o et to bangé dan yankob. Bismillah. Joni lew mbido wonde dani en ko bi ka mbiyama neldi 1700 milliards 2022 way 2022 1700 milliards arandi kam dani en ko be en dunki famde ko jahre do mumen go dangal mujju ko kutete gonga dangal mujju ko artede ko no yimbe ne continuade 1700 milliards sinno joni wonno ke projet dan norno be ma usuma nanju liggi ko no 1700 milliards o wata renki inde o wade e cudungu o wade e zi Dépenses. La mure hen be jette hen 20000 be jette hen 50000 be jette hen 100000 tire tan ha gas ha won la mo wasa wadde mo compagnie ha kal selma ka hala ba ka dutula ka damda en tout cas en faut yurtede wadde non fitido politique la mo ngou et to bangi migration fewani mudi himbe be yombal himbe be na gartiri sukabe be projet ji bade sukabe jahobe der maaje en maaye be dañu do diggi kono ala ko yo wadde tan inde kalisaaji tan yombade inde yombade cuddungaaji yombade tan e pidirloji tay hun naftani Nana lawol vraiment dañ ñoko bi do fo bi tinode do fo debe tinobe ngand kam vraiment neddo so wuraale leedi mudum wuraale leedi gondi kam ala ngartam dal jaram ala ngartam sal na mujuram merci beaucoup mi siki waktu ji di ngasi ni ganduli waktu ji men ngasi dum non en jafni ma bandirabe ha joona ben nodde kono vraiment ñaagi mabbe ya fu yeno fi no fi no fi ko waktu jidi tan ngasi Elaza Bass artane ne plateforme mbawen uddude ko non bandirabe so Allah hande be chami tigrigi e plateforme no hanit ni edi hen ko Aissata Mbaye o wi omelette pindi jarama wine one on ni kadi ko non en jarno en Aissata Dia ton depuis Nerland Amadou Sow Sabassi Fay oui non jijo wiété mo artira en e on don jijo mo ngando donc holiri vraiment wadi suivre voilà en mutte inde ne tan quoi Ahmadou Sow on jarama san king flam o lel pindi jarama kadi o weltinim en no feewi Mamadou Sow bonjour oui king flam aussi ne nam do hoto Amadou Moussa anoni Amadou Moussa gillu rek njullu inshallah bon selle mo ne jam kadi o do king flam eden kiftini mo plateforme heno feewi quoi so buri kadi innitaade yimbe ngandamo c'est très important surtout do jeyado ma en voilà c'est ça Oumar Diallo wi ko machallah Amadou Bab Ndjay hoto Moussa an Moussa Amadou Moussa an kedan gal woni Amadou Sulayman Sy kanyum ne salmini jarni depuis Demet vraiment inen beltonom kanko sa fa o munata kanko vraiment inen beltonom Samba Moussa an ko je pense ça doit être le frère de Amadou Moussa an selam diam enen chaminom enen jarnam selam bi selminom no fe o mandi horga jere no fe voilà Amadou Baba Ndjay aussi Adama Diop mo salminma Aminata Sow Dial Aminata Sow voilà kanyum ni jarnama vraiment weltanam Souleymane Ba ko non Sidi Ba également Ousmane Diallo
Mbirkilan TV aussi c'est sous initiative de Karima be andum parce que holen badal hen ko inde télé munen quoi voilà o yeb en no fi donc Mbirkilan Allah jarama jarama kada a weltanam hein Abdoul Thiello aussi weltinima en Abdoul Thiello kadi na artal fi depuis Medina Gounas non aussi Abdoul Ba depuis Medina Gounas donc mbisiki hande ko be do tan goni dagnobe nadde plateforme machallah kambe kala en jarnimo be en weltinimo bi kadi yebi jokku golle tanke be mbada ni en tampara en kabara men gar kala sa ko non Elaza Bass kongulma mbayni kongulam mbayni ko weltinade bandirabe kala jarnat dum en nyaagnat dum en Allah mojjere kadi ha janguso Allah lamdu jabi may en gartu do yiti en chalmini au passage mama Jainam Bay depuis la France en chalmini Tiernam Tiernumen Tiernu Baro depuis Hayre Law donc Adama Kebe aussi kaskas mo ngana do horma ko Siraju Ali Ba wadduno en kadi hulli mu yidnaade wadde intervenir idi waru jaw en dendangal bandirabe kala en calmini en jaa non mo limi djum ko non tigi Elaza Bass di don calminale njetto e njaror fof mi acci dum e ma banda dum yimbe e bandirabe fof calmini njetti en jarnim to karallagal to ko ganduli bangé radio hedeno en ton to bangé télé to bangé radio et réalisation ko Oumar Ndiob Sow en calmini be jetti be jari be no fi kono kadi en jettan jardeden na mo ganda woni Ali Fall hande ni ko kanyum jogi e camera o ha ni to bangé infographie e ko fate kala montage do e kala he ko kanko jogi dum don calminte no bimi ni nane gardien Djibi Dien kanyum ne kadi gondo e jillu mo selli o moné jam bandirabe musibite dubbe Amadou Moussa An woni kadi koy jillu nde wonno bandirabe namdi momo o musilli o moné jam boyata inshallah ma on jimo do en mon Allah jarama on jarama ko joni ma on keb yewtere mon de ganduda kay ko holno pinidon Malik Oumar Li wondude ekip mun min mon ko jango so hore wele dal hay so tawi kadi wonani en direct aljuma ko kondirten rendez-vous wona en direct inshallah taala en direct wona nyalomaaji di fof ko labi tati e der yonterende dum non ko altini en wonde e nyaloma hande o alarba e aljuma el kamis yoy jango ko en direct o lala jango ko en direct aussi wala c'est ça dum non Allah jarambe jarama adam jog wonno do e micro he ye nyalle jam on e kala subak olil ina somi e der mum doge de jaydi yankobe be ngunanta on ha horta gilay fagudu jaynde cellal yurnito chronique kam e finatawa dedo tobe e ko wonade fof ma kale e der yewtere olil pindi subaka olil pindi subaka ko yewtere nder redaction pindi yubinanta on e kala subaka altini ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olil ar humpidma olil pindi loti wempe jerde mum do e an maris olil jabi nangondiri funnange hirnange kam e rewo e worgo wulango humpito nangondiri auditeuruji pindi nani kumpito be pami vous écoutez